jam gen waali fini wiyete men ñande hoore biir nayi settu ujunɗe ɗe nogas e jeegom ina hawre 16 humtorandu ujunere temen nayi capannayi jeeɗiɗi fergo babahil ƴakki meɓɓi muuɗi ɗeɗɗi woni ko babahil jalni woppu sel o sali ɗe baɗɗe gite o rinki gite gojji ɗaɗi fof dari haabo ɗe babahil maayi juuta bahil koye tampi babahil wulli luuki ooli ñande heen min paayi noddoye gando jalluɗi kalace ñebbe gooto e babaɓe jangti yimɓe gurel fof dogi purti to galle gando ñebbe ɓe tindi ɓe gocci to ɗeɗɗinoɗo ina ɗeɗɗi parta ha galle gando ñebbe pahale ɓe jooɓi ɓe donki hay haalde ɓe mbi faabo ñebbe ɗeɗɗima babahil mayde ɗe jogori gando ñebbe hafti dari dogi fergiti yani murɓi ummiti dogi yani furli ɗeɗɗinoɗo yejjita furlinoɗo huccana ñande hen incuru waɗi ko nden gandumi somi faabaki babahil jogori ko mayde womre wotere e keeci babahil tuuti locci babahil welti weyti babahil wi keɗoɗe meɗa haala caggal hande ñebbe mi woppi kalace mi serti yimɓe gurel mbi ala wota haal ɗum kono ndeka babahil haali gayni ɗon e hirde taw babahil majji ndeke to gese babahil nani diñi haa ko ñebbe ñire kalace fof e huno ko makko ndenti gaɓɓule fof ina ngutti mbimi hey jala mata yejjiti o wi mi yejjitani kono mi nimsiti mbimi kowoni ko ɗum hawni min de mi naji fiyekuuji mon mi faami hakkille comdaɗo e longere koko ɗakkiti e kuɗol Mohammed Diallo e dande Maymoun Oumar Diallo mo heelanŋe duɗal Pulaar mortoɗo jooba yo jam ñallu ñallen e nder heen